assalamu aleykum lawol gongol radio Jowolsaare on calminama on juurama on beltanama on ñaganama gueno moƴƴere en calmini dendagal bandiraɓe tonggode men siñiɗo e wonɓe ɗo kadi e dingiral ngal monsieur Amadou Bari ko noon Mouhamadou Yousuf Dia ka Walaji Sow Bana Sow docteur Demba Diol en calmini docteur kawmen Jibril Sangor to mbawɗa wonde wonide foof min calmini dendagal docteur radio Jowolsaare calminama sikki ala ko musidɗo meɗen Abdoulaye Aw jeeyade to wuuro men Selbaɓe kadi ko goto e men ko esi men ko jooɗi ɗo noon ko USA no gandal mum fati ko fati orthopédie ɗum noon min mbimi Seydi Aw bisimilla min jiiɗi calmina dingal ngal min jiiɗi kadi ɓe gandama ɓe ganda hol docteur Aw hol golle muɗum hay sinde ko e tonggol daɓɓol nden noon jabanoɗamin namde ɗe bisimilla. eyyi ko noon tigui hettiyankoɓe haaliyankoɓe radio Jowolsaare en calmini dendagal bandiraɓe foof e kuuɓa pullo hen capato hen jolfo hen sowniki hen en calmini dendagal hettiyankoɓe men kala to mbawi wonde wonirde en calmini Fouta rewo worgo en mbima yo wona keerol en calmini dendagal hettoɓe radio Jowolsaare kala to mbawi wonde hettami tan to banggue Facebook ha to Zino ha to YouTube ha to Skype ha to WhatsApp ɗum noon en calmini bandiraɓe kala mawɓe gomuji kala e kuuɓa en beltanima Allah en beltanima Goomu Cellal hannde kadi machallah en beltanima docteur Demba Diol machallah en mbiyamo Seydou Diol ɗum noon en mbiya tan yo Allah sellin simbin yo Allah nunɗen gandal ngal en beltanima Allah en beltanima Goomu Cellal kala e kuuɓal ha tende kadi e mawni men mami men dinnamen Koumba Ly e garduɗo e Sala Abdoul Ngayr en calminiɗe o kaw men Miñol Dia e dendagal hettiyankoɓe radio en calmini hono kalminal juɓɓurgol hono Foutanke Diaw gorko mo wendigo Mali Boy en calmini mawde rédaction en calmini dendagal ko arnoɗo e galle ko foof salminama weltanama ñaganama Allah moƴƴere en calmini Goomu Cellal fof e kuuɓal en mbiya tan yo Allah sellin simbin yo Allah nunɗen gande ɗe noon en calmini bandiraɓe haga assalamu aleykum wa rahmatullah. noon radio Jowolsaare on calminama ha joni ko musidɗo mon Koumba Ly en bismima kadi koɗo men joom galle o woto joom galle hono docteur Abdoulaye Aw mo arɗo joni inchallah jabanade en namde famille nden seeɗa ko fayti affaire ɗiɗo rafiji ƴiiya ko way noon noon Seydi Aw. assalamu aleykum on radio Jowolsaare kisal mum no mbaɗɗon tampere oɗon celli e gardugo Lama Touré Amadou Bari a salminama a juurama a ñaganama Allah moƴƴere to gonɗa to gonirɗa fo yata ko jaam Allah jogui on wallahi wayrude wona waylade oɗon ketta no mbaɗɗon tampere oɗon celli kam mi salmini on mi juurima on moƴƴere Allah e moon ko miñam a salminama a juurama a ñaganama Allah moƴƴere mi salmini ko takkima e ko tarima moƴƴere Allah e ma mi wima Ly. on calminama radio Jowolsaare e hettiyankoɓe muɗum ko min docteur Aw denɗam Koumba Ly déjà waɗi présentation ngaji ɗin ɓe sikki ala ko heddi mataw tan ko tengtinde wonde no ko wi ko komi orthopédiste woni docteur toppitiɗo kala ko fate opération ngaji ƴihe e jokkorɗe kañum e ɗaɗi go jooɗiɗo États-Unis e kadi e nder orthopédiste wonno orthopédie wonnoon ko hunde yañde seeɗa wonnoon jokkorɗe ƴihe ɗaɗi ko hunde ala to ala e neɗɗo kadi ɓuuri tengtude kadi ɓurmi tengtude kadi ɓurmi yaarude ko banggue jokkorɗe mawɗe ɗe ko wayno hofuru walla asangal walla kolɓuli ko ɗum ɓurmi wawde koye on ko ɗum ɗon ɓuuri wonde sous spécialité am mi arta ko adi nde mbiɗa jaabo namde ɗe tawmi ɗo ɗe mbiɗa andini docteur eɓe ardiɓe kamɓe dingaral ɓe kaali kala ko faati e jokkorgal ngal jiɗɗen haalde ngal hofuru ko yidde tan mataw laɓɓitinde walla tengtinde koɓe kalno hen ko ngal ɗon jokkorgal ko ardi fof ko jokkorgal ɓurgal mawnude e ɓandu neɗɗo kadi ko ɓurgal wawde ko jokkorgal ɓurgal wawde liggade e jokkorɗe ɗe foof ko koppi ɓuuri hewde liggey e dow jokkorɗe keddiɗe ɗe ngal ɗon jokkorgal noon ngal waɗi wona hofuru wona ƴihe tan woni ɗon ko ardi fof ne waɗi ƴihe ɗe nane ɓe kaalino ɓe jalti ɓe jippiniɗo nate ƴihe gonɗe hofurɗe kono wona ɗum tan kono waɗi
ne waɗi ɗaɗi kadi ɗaɗi nan ɗon ko kañum ndeññata jokkorgal ngal way tan kono caali ni to pale mbaɗa fof ko ma haɓɓe baaji walla hunde ha ɗum tiiɗa ɗum ɗon woni ligamaji ɗi ɗum woni ɗaɗi ɗi ne waɗi ɗaɗi gonɗi nder hofruɗi nder hofru ndu e hoore mum ne waɗi ɗaɗi taariɗi hofru ndu ɗum ɗo fof koye jokkorgal he jeeya ko wona ɗaɗi ko e ƴihe ɗe ne waɗi ko wiyete cartilage woni ngorño mo denɗam li haali nane o kañum ni on ɗum woni cartilage uji ɗi cartilage o noon ne waɗi ngorño ɗakkiɗo ƴihalo ko ranmi ɗon ko ene waɗi kadi goɗɗum kadi nan toon wiye méniscus walla ménisque e français ɗum kadi koye nder ƴihal woni ɗum ɗon fof ko ɗeɗon gueɗɗi fof ko cartilage e gueɗel nayeɓel ngel ko woni la membrane synoviale woni ko wayno way kono jappere ni nana e nder hofuru kañum ko ɗum ɗon addanta ko ɗum ɗon waɗata fewnata ndiyam gonɗam e hofruɗam ndiyam tam ɓoruɗam mbaɗam no jodol ni woni liquide synovial ko ɗon ɗam fewnete oɗon liquide synovial noon ko omo ko ɗum ɗo nafoore makko ne heewi wan noon ko ardi fof ko kanko neyɓinta ɗum kanko addanta jokkorgal ngal wawde ƴihe ɗe wawde wogodirde taw musani gueɗel ɗimmel ngel kadi ko wona ɗum ɗon ko kadi ko ɗam ɗon kalɗon dihal kañum addata kadi kañum wurni cartilage o ngorño nder gonɗo nder hofru o oɗon wan noon ƴiƴam yettotako ɗum kañum donc ka wuuri koye ɗam ɗon ndiyam kalɗon dihal woni liquide synovial kankal addata vitamine uji e protéine aji gueɗe feeɗa kono wurna cartilage o koye makko woni donc ko ɗeɗo gueɗe nayyi kam ɓuuri tengtude e jokkorgal hofrungal woni ƴihe ɗe e cartilage o woni ngorño kaalaɗo o kañum e ménisque uji e ligament ji ɗi e oɗon membrane synovial woni walla liquide synovial mi arta ewo arthrose o noon arthrose kalateɗo kamɓe kaalino déjà arthrose o ko woni ko yimɓe ɓooyi sikkude wonde no arthrose o ko manggu tan ko nayewu tan walla hunde so ɓooyi hutorede tan no neɗɗo jogorto faɗo mum walla comcol mum so ɓooyi tan hiɗɗat yimɓe ɓooyi sikkude ko c'est une maladie c'est juste une cause dégénérative kono noon ko wittoji cakkitiɗi ɗi kam tengtini hay cause dégénérative oɗon nana hen ni kono kadi arthrose o ko gueɗe kewɗe ndendi kadi kañum kewi sabade arthrose o wona tan kiɗɗugol ngol walla ɓoygol muɗum wona ɗum walla ñamtogol ngol wona ɗum ɗon tan woni sababu o ene waɗi gueɗe ko wayno traumatisme woni kala ko wayno kelal walla porñal walla porñe walla ɗum ɗo ci ɓooyi nana hen walla kadi les forces mécaniques wonande wone yimɓe koye tagode mumen nan woni ƴihe ɗe no tagori ni taw ko yimɓe ferliɓe walla taw ko yimɓe kadi molfiɗɓe wonde koye ɗe donc so jaɓɓirta ɓurata wawde yaɓɓirde ko banggue goto dow banggue keddiɗo o ɗum ɗon noon addana on banggue wawde ñamtade e banggue ɗum ɗon ce sont des forces mécaniques ene waɗi kadi goɗɗum taw ko inflammation woni tan rafiji inflammatoire gaddoji kadi ko wayno rhumatisme uji gueɗe baɗe noon ɗum ɗon foof kadi ne wawi addude arthrose ko wona ɗum ko ne waɗi kadi joni kam ko ɓuuri yitude kadi ko wayno biochemical ɗum ɗo des réaction biochimique woni ɗum ɗon mataw noddi hanko dinguila e ñamele meɗen joni ɗe eko ñamete ko e gonka ka e ko taari en ko ɗum ɗon aussi joni yantama hen ene anda ɗum ɗon kadi ne wawi ɗum ɗon kadi ne yante ko ɓeydata arthrose aji ko e gueɗel tataɓel ngel woni les réactions les ɗum ɗon wiyete ni les dérangements métaboliques woni ɗum ɗoji neɗɗo hormone aji neɗɗo e nder ɓandu muɗum kadi wonna dérègle o walla taw ko hunde génétique ɗum ɗon kadi ne adda wona génétique mbiyan noon ko métabolique ɗum ɗon ne adda kadi ɗum ɗon kadi ene ɗeɗon gueɗe fof ndenti gadda woni cause kam tan arthrose taw wona tan kiɗɗugol ngol walla nayugol muɗum ƴihal ngol walla ñamtogol ngol to ɓolol mi arta ko ɗum tagui arthrose o kam wonande minen safroɓe ɗum ɓe e min kewi feccude ɗum koye gueɗe ɗiɗi feccere dogal gadanal ngal woni min mbiyata ɗum ko arthrose primaire woni tan arthrose tan garɗo ni en nam taw ene anda wona jomum helano adan meeɗa helde hen meeɗa jogade probléme e koyɗe muɗum tan arthrose ara e muɗum
ko ɗum min mbiyata ɗum arthrose primaire arthrose walla arthrose secondaire noon noddi firti ko jomum tat soit ne meeɗi helde hen walla ne meeɗi jogade walla ɗaɗi ɗum koko taƴno ko woni les ligaments croisés gonoje nder hofuru ɗi donc firti ko hofuru ndu deeƴano wonani instable way ko yata goɗɗo ne dilla no fewi ɗum ɗon ne wawi addode arthrose so ɓooyi walla kadi taw ko neɗɗo gondunoɗo maladie rhumatismal walla ɗin maladie inflammatoire gandaɗo kadi jomum ɗum addoye muɗum arthrose ɗum min ɗiɗon nden rogere ɗimmere ko ɗum woni les arthrose secondaire firti ko won ko addi arthrose o ene anda ko ɗum ɗon saabi arthrose o arthrose primaire noon ko arthrose tan garɗo mo yimɓe ganda holko saabi ɗumen nam taw ko kañum tan ari wona jomum meeɗa helde hen meeɗa yande hen walla meeɗa kadi jogade maladie rhumatismal mi arta joni noon ɓaydi kam mi arti hankkadi yen ka mbiɗa sikki mataw mi haali kam surtout ko ɓurnomi yidde tengtin tan holko sabato arthrose o en paami mbiɗa wawi arde e namde ɗe min jaaboɗo namdal Mamadja namdima ɗo wonde est ce que arthrose est ce que ko ne waɗi force walla ne waɗi limite est ce que hofuru ne waɗi tan poids mo wawi ƴettude walla ko ɓuuri yajde ko tan est ce que doole ɗe walla poids ji kewɗi ene adda ene adda e neɗɗo arthrose mi arta ko ardi fof hofuru ko no mbimi adanto ni hofuru ko jokkorgal ɓurgal wawde liggade firti ko neɗɗo joni so ene yaha yeru muɗum sa darima aɗa yaha hofuru maɗa teddendu wonde hofuru maɗa ndi ko 5 fois poids maɗa ano firti joni ano saɗa jogui 60 kilo sa darima aɗa yaha walla aɗa doga wona 60 kilo woni e arata koppi ɗi ko 60 kilo presque fois 5 donc ko 300 kilogramme koppi ɗi tinata teddendi muɗum donc presque 5 fois poids maɗa an e hoore maɗa ko ɗeɗon doole gone hofuru noon pamirta donc firti ko en andama kam ndeke so plus aɗa ɓeydo teddude plus koppi ɗi ne ɓeydo tampude donc sa kala poids ma mo koppi o ko koppi ɗi gowi o sa ɓeydi hen firti sa ɓeydi hen 1 kilogramme a ɓeydi hen 1 kilo walla ɓuuri a ɓeydi an poids maɗa a mesuré hoorema tawi a gagnima walla a ɓeydima 2 kilos andu koppi ɗi ɓeyde muɗum ko 10 kilos parce qu'il faut multiplier ça par 5 donc ko 5 fois poids mo ɓeydiɗo e maɗa oɗon poids koppi ɗi tinata mi arti donc firti kam ko ala limite kam mo koppi mbawa neɗɗo kam mi sikkani sono wawi ɓuttidde ha ko koppi muɗum kone mbasa wawde supportude ɗum kono noon ene anda kam hankkadin andama poids o ene ɓeyda ene jeeya e ko ɓeydata addude arthrose par ce que so poids ma ɓeydima non seulement poids ma ɓeydima e peesirgal kono kadi au niveau de koppi ɗi koɗi tinata ko laabi 5 ko ene sowo ɗum laabi 5 wonde ko ɓeyde ma ko firti kanji ɓurata tampude e dow jokkorɗe keddiɗe donc ena ɗum ko gueɗel gadanel e gueɗel ɗimmel ngel ko sa dañi doole plus sa dañi doole ene waɗi donc graisse o ne adda e ƴiƴam maɗa ne waɗa des facteurs inflammatoire jaafoɗon vocal o ɓoccitima komi kemnoɗo appel no wiyete ni ko wona ɗum ko so neɗɗo sa ɓeydima doole graisse o ene adda ene ɓeyda les facteurs inflammatoire e ƴiƴam maɗa e ɗiɗon facteur aji inflammatoire noon sonde ɗiɗon kadi inflammation o mi haalino dow to wondeno wona inflammation ko hunde jeeyade e addore arthrose donc firti ko sa ɓeydi sa dañi plus aɗa nokka doole gueɗel gadanel ngel ko teddendi ndi ma koppi ɗi tampu par ce que ɗum ɓuura ko sowoto ko laabi 5 ko arta e muɗum ko e gueɗel ɗimmel ngel kadi won noon sa nokki doole facteur uji inflammatoire e ƴiƴam maɗa ɓeydoto ɗiɗon kadi ne ɓeyda addude arthrose donc banggueji ɗiɗi foof sa doole ene ɓeyda addude ɓuura addude neɗɗo arthrose e dow mo ala doole no fewi
mi anda so tawi Mamma Dia faami walla jaabowol ngol mi jaabima question o fof so tawi wonko jiɗɗa wonko ɓuuri yidde laɓɓiɗinade hen kadi on wawi haalandemi mi ƴeewa ɓeydade luggiɗinade hen. Mi jaabowol biyeteɗo denɗam Bano Sow wonde no ko jiida jiida e yewtere men nde kono ha joni ɓayde jippini namdal mami eto jabade ɗumen ko sifi ɗo ko jokkodirani e kelal ngal kelnoɗa e korlal ngal kelal ngal kelnoɗa ngal ɓayde ngal jokki ɗum ɗon haala mum ɗum ɗon bilama gasi kelal so jokki a waɗi radio ha wiyama jokki hankkadin ngal ɗon kelal hankkadin haala mum natti haalede so ɗon muusi walla a dañi ɗon caɗele andu ko hunde wonde kono wona kelal ngal e kadi rafi mo cifotoɗa o wonde no jippo jagga esa ngal jippo e koyngal ngal jaaɗo wona e wulde wonde sa yeehi seeɗa ko ma dartoɗa ene wawi kadi ko ɓuuri hen hewde ni sa dartima sa turima seeɗa ɓurata wawde samorde ɗum ɗon waɗata noon ko ɗum ɗon probléme o ko keeci to woni wona e koyɗe he ko caɗele ɗe ko keeci to woni nerf biyeteɗo nerf sciatique ko kanko ɗeɗɗi dow toon walla wonto ɗeɗɗi dow toon heddi noon ko ɗeɗɗi ko est ce que ko disque o ɗeɗɗi ɗum walla est ce que ko ɗaɗi gonɗi dow toon ɗi ko kanji joori yoro o heewa no tarorimo ni o ɓitti toon walla taw kadi ko disque o e hoore muɗum sosti place muɗum ñoƴƴi nerf sciatique ko ɗum waɗata oɗo façon muusal sa yeehi seeɗa tan ɗumen ene wawi taw ko hernie discale walla gueɗe baɗe noon kono kam ko keesiki ko toon foti ƴeewede wona korlal ngal wona koyngal ma e korlal maɗa wona toon wona caɗele ɗe wona toon ɗe gooni so neɗɗo ƴeewi ɗon ne tampina hoore mum tan ko dow ko keesi to foti ƴeewede. mi arta e yewtere meɗen ko fate koppi heddi noon hol safaruji arthrose o kam ɓaydi ari andama ne woodi hol safaruji goɗɗi safaruji goɗɗi ɗi ne waɗi min mbiyata ɗum ko traitement non chirurgical ne waɗi safaruji taw wona oppirgol kono ɗum ɗon kadi fawi koye arthrose arthrose mo wona avancé arthrose tan puɗɗiɗo wone ko min peccaɗɗi donc arthrose mo wona avancé no feewi ɗum ɗon no wiyeteni ɗiɗon safaruji ne waɗi safaruji muɗum non opératoire taw ko gueɗe médicament je gueɗe goɗɗe ɗum ne safra ɗumen nam ko wona ɗum ko hunde kam taw ko sellinde arthrose o ittude ɗum ko sellinta ɗum tan ko wadde opération waɗa prothèse ko firti ko cartilage ñamtiɗo o hoolte fewne ngol noon goɗɗum waɗe prothèse goɗɗo waɗe hen no dentiste uji mbaɗata ni no ñiiri sukkirte ni walla gueɗe baɗe noon ko min kam noon tan kewmi siforade ɗum hay sinno technique o ne wona ɓuuri ɗon ɗuminde ko hono noon tan ɗum woni prothèse ɗum ɗon kam ko ɗum ɗon tan safrata complètement arthrose kono hay ɗum ne wona arthrose foof kadi waɗante prothèse mi arta joni ɓe jokka garene wadde ko safara arthrose holko safrata arthrose safara on waɗi ko kañum waɗi ko fannuji ɗiɗi fannu gadana o woni traitement non chirurgical woni kala safara kala ko wona opération kala ko safrata hofuru taw wona opération ɗum min mbiyata ɗum ko traitement non chirurgical e fannu ɗiɗaɓo o woni opération safaruji ɗiɗo ɗi noon hol hon nafoore majji safara gadana o mo non chirurgical o ko essayde ko ƴeewde dartinde arthrose o woto kontinde woto jomum continue ko ñamtoto ko woto continde walla kam hay sono contine taw ko seeɗa continirta wasa yawde bonde wasa yawde bonnoyde gueɗe goɗɗe ko ɗum ɗon kam woni fandare traitement o kono wona pour safrude ɗum ha ko ene artano wano par ce que ko ñamti ko ala artata hankkadin ɗum ɗon ko ñamti hen cartilage ñamtiɗo oɗon hay o artata donc ala safara médical gartiro o safara chirurgical o noon woni opération ko oɗon tan kam woni safrata oɗon noon hay safrude wona komo artira ko ñamtino ko ko omo hoolto ko wonno ɗon ko ñamtaki ko o jokkita o hoolto ɗum foof ngol noon ɗum sukke waɗe prothèse woni hankkadi waɗe tan ko cartilage gonnoɗo on hono on wattete hen
ko ɗum woni ɗum ɗon kam hanke din safri ɗum ɗon kam hanke din arthrose kam a serti hen heddima noon gueɗe goɗɗe kono ko ɗum ɗon woni tan traitement kam définitif mi arta pour luggiɗinade seeɗa e safara traitement non chirurgical o kankone ko gueɗe kewɗe pecci ɗon joni sirtengtini joni e wittoji kesi ɗi joni kam ko gueɗe kewɗe jaltinama hen ko wona poɗɗe ko jiida e poɗɗe ɗe tan poɗɗe ɗe kam ko hay poɗɗe ne poɗɗe ɓuuri wade safrude ɗum tan ko poɗɗe anti inflammatoire non stéroïde en woni les anti inflammatoires bien vrai que ni ɗeɗon poɗɗe kadi eɗe gadda kadi caɗele goɗɗe kanjene kala ko surtout wonde yimɓe wonduɓe estomac walla wonde yimɓe wonduɓe probléme uji ɓooƴe ɗum ɗon ɓen mbawa ƴettude ɗen poɗɗe walla kam mbawa duumade hen gueɗel ɗimmel ngel ne waɗi kadi ɓuuri tengtude kam gueɗel ɗimmel ngel joni o kam ko ɓuuri yiɗede hen surtout ko dille activité physique wona tan par ce que aɗa wonde arthrose ka dillata par ce que sa dillata ko caɗele ɓeydata bonnude arthrose o ɓeydat hebbinde arthrose o e hofuru ndu donc ɓuuri moƴƴude ko jogoɗa une activité physique sa dillatano sa yeehi a wiyama a fuɗɗima jogade arthrose ɓuuri moƴƴude ko mbatta yaade hen no moƴƴi walla mbatta ko bawɗo dogde yo dog bawɗo yaade yo yaah kono kam yo waɗ hen une activité physique kono taw ko régulière wona tan wiyede yo dog ɗo tan finɗo subaka tan dogoyɗo 5 kilométre walla 10 kilométre arta hay sinno aɗa wawi dogde hay sinno ko 500 métres par jour kono yo won régulier ɓuuri haalede ni ɓuuri kam e wittoji ɓuuri kalata ko 12 minutes par jour kono kam yimɓe kam doctoragal tan min mbiyata toujours yo jomum wat 30 minutes kono ko 12 minutes kam ɗum wittoji ɗi kalata so famɗi kam yo won ɗon hedde 15 minutes par jour taw une marche régulière kono tawɗa waɗa ɗum ñande foof tawɗa aɗa duumi hen mi arta ɗum ko wonande neɗɗo mo ala doole no feewi neɗɗo noon nokkuɗo doole no feewi yaadu kadi wan noon nden ɓeyda tampinde koppi ɗi ɗum noon ɓuuri moƴƴude ko jomum waɗa sport kono taw koye piscine walla taw koye ndiyam wan noon saɗa waɗa sport e ndiyam kam doole ɗe ma ustoye teddendi ma ustoye koppi ɗi oɗon activité physique noon holko yiɗira o yiɗira ko ardi foof ko omo tittina omo sellitina orto cartilage mum suwa ñamtade o beele ɓeydo tidde activité physique ne adda ne ɓeyda ɗum gueɗel ɗimmel ngel activité physique o kadi surtout yiilete ko hofuru ndu wannon hofuru wona ƴihe tan woni toon kono no mbinomi addan ni ne waɗi ƴihe ne waɗi ligament ji ne waɗi membrane synovial ne waɗi les cartilages donc ɗiɗon foof kanji fof ndendata beele hofuru ndu wanno ko jokkorgal jokkorgal noon yiɗa ko yo hofone hofto taw ne yaaha ɗum ɗo mbiyat ɗum ko les mouvements walla range of motion wonande yimɓe kam nanoɓe anglais ɓe walla mouvement tan les amplitudes articulaires woni wawde hofde ɗum ha hofo ha to foti hofade ɗo forto kadi ha fortolloy ko ɗum ɗon wonno arthrose adoto foof ko ustude oɗon mouvement e ɗum noon ko ɗum ɗon aña hen ɗum waɗi activité physique o yiiɗa ko yo waɗe beele jomum wawa hofde ne hofta no hannirta ni liggey jokkorgal ngal taw ne wawa wadde no hannirta ni mi arta ko wona ɗum ko ne waɗi ha joni koye safara taw ko wona opération en kaali no poɗɗe ɗe en kaali nafoore activité physique woni dillude woni coftal ɓandu e kadi ko wona ɗum ko yimɓe kadi mbaɗa foroteji pomaduji ɗiɗon ɗin kadi ne jiiɗa hen ɗin kadi ne moƴƴi hen haydara bonnata ko wona ɗum ko ne waɗi pinguji woni pinguji ne goodi taw ko mbatte pingete koye nder hofuru he hoore muɗum woni ɗiɗon pinguji noon ko surtout ko des corticoïdes wona ene yaaji kono wona docteur fof jiiɗi ɗumen nam fawi tan koye leyɗele e kadi koye jikkuji mone foof eno yiɗiri ene wawiri safrirɗi no ɓuuri wawirde no pamirton min wonande min e hooram kaalowo ɗo kam mbiɗa hutoro ɗum kono wona no feewi kewmi kam ko woppude ɗum tan ha sakket wannoon ne waɗi gueɗe goɗɗe tan ɗe ɓuurmi yaarude ɗe mi ɓuura sa waɗi pingu o ene hanma wadde wona gueɗe goɗɗe kono kam pingu o omo nafa no feewi hen sahaji surtout wonande ɓe koppi munenam ɓuuti no feewi
surtout wondoɓe arthrose taw koppi ɗi ne ɓuuti no feewi walla sa memi taw ne wuli seeɗa kono noon taw ala infection taw aɗa andi aɗa siiri kam wona infection ko arthrose ɓolo hono ɓeɗon sa waɗi pinguji ɗiɗon ene nafa hen no feewi wonnoon usta inflammation on no feewi so inflammation so ustima tan musalla o nattat musalla o usta toon feewi kañum kadi so musalla o ustima noon hankkadi jomum wawi hutorade jokkorgal ngal no feewi kono wone gueɗɗe wone arthrose goɗɗo taw jomum ala les signes inflammatoire no feewi walla sa waɗi analyse uji dihal gonale hofurgal a tawi les globules blancs wone ɗum ɗoji gona hen hay c'est à dire montagne no feewi ɓeɗon sa rokkiɓe sa waɗi pinguji ɗiɗo e nder hofuru ala ko nafata ene kam ɗamina kam ala ko ustata hen ɗum noon mbiɗa sikki wona neɗɗo fo tan no paami toon wona neɗɗo fo tan foti waɗne ɗiɗon pinguji ko ma cuɓoɗa ha ganda holɓe pingu o nafata holɓe pingu o nafata mi arta gueɗe kese kam joni kam kesam hesagu wittoji joni ko gaddi kadi ne waɗi gueɗe goɗɗe poɗɗe pinguede e nder hofuru nde e hoore muɗum ɗum ɗon noon taw wona leɗɗe taw wona médicament ji taw wona leɗɗe wona ɗum ɗoji ko ƴiƴam ko neɗɗo e hoore muɗum ko taw ko an hoorema safrata hoorema no pamirta wiyete ko PRP plasma riche en plaquette walla les cellules souches woni guitteteɗe ko ɗum no fof koye ɓanduma hoore mum ittete walla kadi des cellules adipeuses woni ko ɗum ɗoji ko broya taw ko ɓellere maɗa taw ko kañum presque una no pamirton hono ɗeɗon gueɗe taw ko ɗum ɗon taw koye hoore ɓanduma ƴiƴam ma an hoorema tirete yonke ha dihal gonkal hen kal heɓe kalɗon hoore muɗum kalɗon dihal noon ko kalɗon wattete e nder hofuru ndu hol fandare muɗum wan noon kalɗon dihal akal waɗi wan noon en kaali arthrose waɗi ko inflammation firti ko inflammation firti ko soldateɓe tigui wonnoɓe ɓanduma kañum en koye mumen nam ko kañum en tigui dutti ene kapto e ma ene kaɓa e maɗa donc sa itti toon ɓeɗon wonnoon koye nder hofuru ɗo tan ɓe goni c'est des cellules inflammatoires ɗon ɗi goni sa addi noon des cellules plasmatiques gonɗe nder ƴiƴam ɗin ɗi gona inflammatoire ɗiɗon noon ɗi kewi kaptade ɗi kewi ko habtade e kala ko addata inflammation donc sa wattiɗe e nder hofuru ndu kanji koye majji maɗi kaptoye inflammation gonɗi ɗon puisque kanji ɓurata doole wan noon kanji ka cettiɗo tan kanji koye majji gadduɗaɗi haɗi kewi keewal majji noon wawtoto keewal gongal ɗon ngal e ɗum ɗon ne wawi safrude ɗum ko wona ɗum ko kadi puisque ne waɗi ko c'est des cellules souches c'est des cellules souches ɗi mbawi wontude hunde foof kadi ɗiɗon kadi ɗi mbawi kadi sukkude wonande cartilage puɗɗiɗo ñamtade o ɗi laalto ɗum ɗi cukka oɗon banggue kadi kam hay sinno cartilage o hoore mum artani ma waɗɗon tiisi goto kam wayata koko ɓasa ni no pamirton ɗum ɗon ne wawi ene nafa kam no fewi en tout cas joni kam safaruji joni ɓurɗi jolde ɗi koye toon ɓuuri yarude pinguji batteɗi nder koppi koye toon ɓuuri yarude min mbiyata ɗum ko PRP ɗo kam ɗo e États-Unis ene ko hunde hutortede no fewi ko ɗum ɗon kam woni tan mi waɗi tour ma taw traitement non chirurgical wona opération woni guila poɗɗe mum hay pomatuji muɗum hay pinguji poɗɗi waɗede nder koppi e walla kadi hay traitement ji keesi joni ɗi woni PRP woni taw ko safara taw ko ƴiƴam ma an e hoore maɗa safratuma voilà ɗum woni kam presque tour kam tan traitement non chirurgical kewɗo waɗede arthrose taw ko koppi ko wona ɗum ko safara tan kam cafrowo ɗum définitivement ko wadde prothèse one ne waɗi prothèse o fecci kañumne ko banggue ɗiɗi fannuji ɗiɗi mi arta ene waɗi prothèse totale firti ko hofuru ndu foof wannon hofuru ko ɗum jokkorgal gotal kono wonande minen safrawɓe ɓe min peccito ɗum koye pecce tati ene waɗi arthrose fémoro-patellaire woni hakkude ƴihal buhal ngal e heeɗelde wonde yeeso nde ɗum woni arthrose articulation fémoro-patellaire et articulation fémoro-tibiale interne et externe
hakkude ƴihal buhal ngal e ƴihal korlal ngal ko doge ɗiɗi kañum ne fecci ne waɗi banggue keɗɗo ndero keɗɗo banggue keɗɗo hakkude koppi o e banggue kettuɗo sara o ko ɗiɗon ko ɗeɗon pecce tati goni ko noon min peccitirto jokkorgal hofurngal hofurndu donc ɗum addi waɗi prothèse uji ne waɗi prothèse total woni cafrowo jokkorɗe ɗeɗon tati fof min mbiyat ɗum ko prothèse total walla tricompartimental walla ko wona ɗum ko ne waɗi prothèse unicompartimental taw ko banggue goto tan taw safrata hen tan koye ɗeɗon fecce ko hen feccere wotere tan remplace de ko nden tan sukkete taw ko ndeɗo ko to ñamtiɗo ko ɗon tan safrete ɗon tan watte prothèse ɗum noon kadi ne woodi ko prothèse unicompartimental ko ɗiɗon façon ngaji ɗiɗi prothèse goodi hol noon poɗɗo waɗanede hen hol yon prothèse total o min ɓuuri yiɗi wadde ɗum ko neɗɗo à partir de 60 ans 60 ans fayi dow walla kam 55 ans wonande so fawi fawi tan kadi koye dillugol neɗɗo e neɗɗo to woni voilà min kalata médecine kam ɓuuri wawde utilisé de hen ko âge physiologique neɗɗo aɗa yiya taw jogui 60 ans kono taw neɗɗo joguiɗo 40 ans ɓuuri ɗum nayewude hetti ɗum e nayewu taw joguiɗo 60 ans kadi hetti ɗum e cukaku ɗum ko âge physiologique médecine ko noon heewi yarude kono kam ko no pamirton tan kon ko pour raɓɓiɗinde ɗum kam ko à partir de 60 ans ko nde min ɓuuri yidde wadde prothèse total du genou ko wona ɗum ko so tawi ko arthrose garowo e neɗɗo guila law e tengti noon kadi arthrose garowo fémorotibial interne woni hakkude ƴihal buhal ngal e ƴihal e korlal ngal kono banggue keɗɗo hakkude koppi o ko on ɓuuri wawde on ni ɓuuri hewde arthrose ko ɗo mo heewi adorade musalla arthrose hoore mum toujours ko heewi adorade kam ko banggue interne o fémorotibial interne o ko ɗon heewi adorade oɗon noon so tawi ko ɗon tan kode fuɗɗinde kadi taw jomum ko heɓani 60 ans walla hayso heeɓi 60 ans kam taw ko arthrose fémorotibial interne o tan jogui ko keddiɗi foof banggueji keddiɗi ngala probléme ɗum ɗon jomum ne wawi waɗanede prothèse unicompartimental woni prothèse taw ko oɗon banggue tan on banggue to ñamtiɗo on tan holtete ko ñamti ko holte ha feewa ngol noon sukke waɗe prothèse o on banggue ñamtiɗo o tan banggueji keddiɗi taw memetaki ɗum ɗon ko prothèse unicompartimental ko wona ɗum ko taw à partir de 50 ans so tawi ko compartiment ji keddiɗi ne foni ñamti ɗum kanko waɗande ho jomum tan prothèse total du genou ɗum noon on jarama mbiɗa sikki mataw mi yañima seeɗa e safaruji ɗi jaafoɗon audio ɗi ne waɗi hen juuɗɗi seeɗa kadi ene wawi taw Afrique to won ɗaniɓe nde keɗoyi ɗon audio ɗi foof so tawi kala joguiɗo namdal kadi ne wawi abbitinde namde muɗum mami artu hen mi ƴeewa somi ci hen namde ɗe potami jabade so Allah jaaɓi mami jaabu on jarama